en meta dow gimi bindaɗi nder deftere seninde, en ndara no ɗum siryora nder yidde. Nder andal maaji e ɗum hokka ɗowdi nder nyumo. Goɗɗum kayɗiniɗum e ɗi poɗa nyumo meɗen ngam nyumten dow ko ɗum wi'ata nder ko ɗuye buttuli. To ɗum ɓuri tawgo gimi bindaɗi nder deftere seninde woni Jabura. Ngam non joni en koray hakkilo meɗen dow mayre. E nder mayre Yahudanko'en ɗuɗɓe bindi gimi bindaɗi. En gi'ay ɗum nder habaruji. Gimi bindaɗi ɗi ɗum Yahudanko'en bindiɗi, woɓɓe maɓɓe ɓe laamiɓe, woɓɓe bo ɗum annabo'en. Ɗi gimi bindaɗi ɗum kawtal yimoɓe nder Urusalima, jaggantoɓe Jomirawo nder haykaliru maako, sarel ngel ɓe ngatta do'are ko e nder gure maɓɓe, duuɓi ɗuɗɗi gutiɗi. Eɗi kokke mangu eɗi jange bo ko toye to yimɓe kawriti fu, ko ngam ɓe ngima ko ɓe ngodi goɗɗum ko hawriti ɓe ɗon. Emin e wuro amma emin kutira gimi ɗin. Ɗi gimi bindaɗi ɗi emi jangaɗi bo eɗi belnana min ɓernde. Amma deftere Jabura nde ko ngol e gimol keɓangol nder mayre ngol kayɗiningol e ngol hokka nyumoji fere-fere. To en tokki en ndara nder deftere nde daga fuɗɗode mayre faa yaki timmode, en jiyay ɗum gimi tan nder mayre eɗi kokka habaru nder deftere seninde, eɗi kumpitma ngam natta haykaliru Allah. Wato nder haykaliru Allah na? Nder haykaliru wondu nder Urusalima to ɓiɓɓe Isra'ila kawritata kamɓe e Allah. Ta natti a yi'ay nyiɓaloji ɗuɗɗi, a yi'ay ardiɗo dina emo fiida e kuugal maako ngal o watta yeso Allah. A nanay bo eɓe njima jimi, eɓe ngaɗa do'aje, eɓe kolla teddungal Allah dow duniyaru e dow kocceje, an bo a nder wuro maako ngo yonki. E nder haykaliru ndu Allah tawete na? E nder mayru a famay habaruji ɗi. Non ɗum waɗi. Sey nyuma sey nji'a iri yiddende ɗum hollata ɗo. Siftore leydi Babila, sarel ko ɓe teti leydi Urusalima, ɓe nokki jawdi Urusalima, ɓe nguli haykaliru Allah, ɓe kocci sukaɓe sembiɗɓe e Isra'ila yaaki leydi maccugaku. Non ɗum waɗi. Joni to njaheten kawren e Allah ngam gimanen mo ngaɗen do'aje meɗen to maako. To e ɗo woni to njiyeten bote deftere Jabura, deftere do'are, sarel ko ɓiɓɓe Isra'ila kocca yaaki maccugaku. Ɓe mbawayi ɓe waɗi kuuɗe diina maɓɓe, sai ɓe kutira deftere Jabura ngam ɓe ngaɗa do'are yeso Allah maɓɓe. Allah on bo e nana ɓe e nder laamu maako eɓe ngima gimi deftere Jabura. Ɗum woɗi no deftere Jabura nde waɗiri ɗum. En ndar no deftere nden fuɗɗira. To woodi suraji 150. Ɗi suraji ɗi sendama geɓe 7. E fuɗɗode to woodi bigere ngam andinki. Jabura surawol 1 yaaki 2 hangol ɗum siryori fuɗɗode deftere nden ngam ɗum holla ko woni nder deftere seninde. Ay nonko Jabura surawol 1 ngol hori hakkilo magol dow njasa eden dow juggol yonki. E ton Allah waɗi ɓi neɗɗo nder ngesa maako nder haykaliru to neɗɗo joɗoto ngam o anda kalluɗum e boɗɗum. Nde ɓe andi ɗum bo ɓe riwama daga nder ngesa kan. Amma yeɓre arandere nde Jabura nden nde hokki en kammude ngam no belniranten Allah ɓernde, nde holli en faamu kanjum noddira Attawra wato wagginore. Ɗum tindini o neɗɗo e lekki yonki gonki nder ngesa eden wato haykaliru maako, nde ɓe tawa fu e ɓe belni ngam ɓe awama haade juggol ngol Allah keɓugol yonki. Ɗum woɗi amma no ɗum waroto. Sey siptora habaru kokkaɗum nder deftere fuɗɗode. Gaɗa Adamu e Hawwa'u gaɗi si'a hakkilo ɓe ummani Jomirawo waɗi alkawal. Ay nonko yimɓe no mba'ata ɗo yeso ɓiɓɓe debbo garayɗo ngam o nyama jalurgal dow hallende o mo'ina duniyaru. Kanjum Jabura surawol 2 metata e dow alkawal Allah kanko woni laamiɗo, o waray daga nder lenyol Dawda, o noddirteɗo biɗɗo Allah kisnowo. Allah Jomirawo suɓimo ngam o wadda aadilaku dow ɓi neɗɗo, o itta e hallende, o wartiro e laamu Allah, o wadda jonde jam dow leƴƴi. Ay Jabura surawol 1 kanjum waddi habaru ɗum hokki en hoore haala. Non ɗum waɗi deftere nde hokki en hoore haalaji ɗuɗɗi nder geɓe 7 ɗe fu. Yeɓre arandere ɗiɗaɓre nde hokki habaru dow Dawda e laamu maako e iyalu maako. Yeɓre tataɓre nde hori hakkilo dow ɓiɓɓe Isra'ila jaraɓe leydi maccugaku e do'ere maɓɓe. Ɗon ma ɗum meti dow laamu Dawda e zuriyawol maako. Amma yeɓre nayaɓre e jobaɓre nde hokki en hammude dow kisnowo e haykaliru heyru e laamu Allah e so'o yaaki daga leydi maccugaku. E non deftere nden timminiri. Geɓe 7 ɗe eɗe manta Allah ngam moƴƴere maako. Kai a waɗi bayani boɗɗum. Yeɓre arandere nde deftere Jabura e nde hoora hakkilo meɗen dow Dawda laamiɗo ngam o suɓi o laamo ɓiɓɓe Isra'ila. Habaru dow Dawda ɗum habaru kanuɗum gonɗum nder deftere nde. En gi'ay dow Dawda e saɗɗum keɓɗummo, amma fu e non o hooli Allah hoolare mawnde bo. E nder gimi ɗi
en jiya no Dawda holliri kulol maako o meti dow tampendam maako o meti dow do'ere maako emo yetta Allah ngam Allah hisnimo ko nde emo meta dow Allah e iri yidde nde o hollatamo e seyo ngo o nanata sarel ngel o woni nder haykaliru. Amma dara fa Dawda waɗi zamanu maako ko ɗum nyiɓa haykaliru ndu. ɗum gonga Dawda e waɗa kammunde e do'aare maako dow laamu Allah e dow haykaliru ndu ɗum yiɓata ɗo yeeso ɗum holla kammunde maako ngam ɓiɓɓe maako jaareteɓe leydi massugaku. Ngam non Dawda e waɗa do'aare nde emo waɗa ngam maɓɓe. Dawda ɗum goɗɗo ekkitinowo do'aji emo holla en no garreten do'aari e no andirten carel ngel Allah wandi e meɗen ko nder shaɗɗum ko nder belɗum. Non ɗum waɗi e woodi suuraji 73 hollayɗi en dow Dawda, amma suuraji koriiɗi ɗin e ɗi meta dow ɓiɓɓeji garoyayɗi jimi gonɗi nder deftere seninde e ɗi ekkitina do'aare ɗi kolla en kammunde iri nde Dawda e timmode nder deftere Jabura nde siryama ngam nde hokka en haykaliru nder nyumo meɗen ngam ko ngol lenyol ngol yimɓe Allah. Nde deftere na ɗum jangetende nde go'o tan. Nde deftere nde siryama ngam neɗɗo janga nde juutal balɗe maako e jangira nde sese e nyuma dow majum do'aaje gonɗe nder e mettam ɓeram e gimi ɗi mantuki Allah ɗi laato nder fofango neɗɗo. E woodi jimi bindaɗi sarel ko ɓe njahara leydi massugaku ɗi e ekkitina dow Allah e faamu maako ngam tagu tefamo e aadilaku maako mo inki duniyaru e dow kammunde e laamiɗo kisnowo garowo gartirayɗo laamu Allah